kadi en bi yobe bad abonnement Gundu TV mama di barka ala o sa barka ko jerno chuge jambone jambone ke yajare cikam on ko tambina way lana ka yehi ka cikam do nanna ka yehi ka cikam man ndari wondo min no sofero ndari ka ndarani kam anda fo hadi wonda do wat ni sona lawla ka rewo do sona lawl kay ka rewo ta do ku to kare jonyo min min dari yesuma ko mo ndaram wode kam non nin ha jo welo nyen gar tar ka do wo kus he arat daro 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 nawam ij mar be do jojay mi yottaro naw jabani te mari do manda fo ko si ran nyalni ko mamour si ko salminde bandirabe kadi e fuddade kadi emission men salminde bandirabe e Gundu TV salminde musibe be kadi e kala e sahaji en garan kadi huccundirde bandirabe men yewtide mabbe kadi ko faate e nyalni ka non eden gandi kadi wonko addata ko heewi bangi dendiragal bangi ko wite kam en dam bangi kadi ko wite na ko gowndiral fof ene jola hen ko wite tan bandiraabe tan min e mon joni joni hakkunami dendiraabe be bandiraabe ayyo wona bedo ko e ganda haybatte neddo jibintake dedo gure mawde wiya ko jojjo ay neddo ma jibine gure ladde de wona jojjo wona ko mbiyedlo neddo jibintake ma jibine ville manda hon ville kala jibina do ville wona neddo jojjo e kato kato ngal nini ndar na ndar kato kato ngal nini wari ko hedi kato kato ngal wondo kato kato ngal la ilaha kato kato ngal min ko katu katu ngal katu katu ngal sandi katu katu ngal tan ko dum woni dum do yow tan dum do joni ngona do ngona e noddude dami je yosomo mi heba mo ne ani mi wot benen do sa noddi dum en am bian ngoni koy ligga tawbi liggaaki ɓe mbiya ɓe liggo taw ɓe liggaki taw aɓe puntuma walla wima koye lawol gommi koye lawol gommi a heɓe ñoɗo tan sere to laaɗe ɗe dogat ɗon wiya koye lawol gommi koye lawol gommi ka debbo dew debbo debbo nen dogno debbo yewta ko debbo dognata kaɗo laaɗa so min joni sa wi debbo dognotan debbo enen kewɗo dognude sartaji sartaji ko hen manda koɗi ahande rewɓe men noon tawko sartaji la ilaha illallah muhammadu rasul important diwɗon min heddi kay ko wiide lamɓe ɓe holko waɗi lamɓe men ɓe mbatta rewɓe ɗiɗo minmi neldinoma kisal letter yo wi yo wi worɓe ɓe yo mbat goto foof yo waɗ ɗiɗo kono noon yo fuɗɗo e makko kanko so waɗi ɗiɗo joni waɗa wote wote nawe assemblée nationale wote worɓe mbaɗa ɗiɗo ɗiɗo saabi rewɓe kewi allah wi ko sulaso roba mbaɗe ɗiɗo tato nayo son donki kaɗono goto kono neɗɗo ara e gotal tan kala ko président ji poti wadde ɗum Macky Sall joni wanda ko hula Mariam Faisal ko sere on foti wawde kanko on foti nawlude Macky Sall hande hande
so jawdi wonno omo jogi jawdi omo jogi ko faate ko witino ko needi e omo jogi yidbe omo jogi bandiraabe rewbe be o foti resundide e ko hadi makki sal wadde rewbe din adama bar ko minni ko koddido makko adam bar ko rewbe dido jogi mi wi makki sal tawi tan o foti wadde dum ko wote o wadde dum wote to assemblée nationale kala mo wadani rewbe dido o nawa dum rebos ko rebos o nawa dum mimi de dasa dum do gallos dum do olie balla kam gila ngarmi do mi ari do mi ronki hayid hay goto mi ari ti bedo don no welade mi ari ti mi tampi mi ronki undo bien ina dara france ara france ronka hebde jati mi madam sha oh heba hey banam senegal sadio mane senegal Are you Senegal? No Senegal, mon sama sa jomane. Oh, oui. Oh, come on, lo, la, si. Oui. Binti ba no de Senegal. Oh, la, la. You speak English? Pero ni da wobe ni mascot ni masko yimbe tan manda ko bayni. Nanda dum. Kam. Jam nyalli. O min noddum ne futti kam gite. Mar ko piya do jaw hunu ko fof ni woj. Jam nyalli anda galle Mamoudou Sien. Jod. Mar gomni galle debbo goto de onde onde hore nande sukuña debbo goto tan ni galle ni on mbiyata nayi goto ni tan galle hakkunde galle e rawni hore nande nayi en sukuña tan mi renomo baba mi noddamo salminimo jabaki abe kadi en mbi yoɓe mbad abonnement Bundu TV calmini dendiraɓe men ñamoɓe ñebbe ɓe andi ko wetino ɗon mbiyama tan mbiyama ñebbe mbiɓe tan ko wetino ko oɗo waktu kam aɓena pooɗono ñebbe ɗe tan ko faya ko kono noon ɓe mbiyan tan yoɓe mbattu hakkille mabɓe wadde abonnement Bundu TV en calmini woni député men futur député diaspora o wiyete ko Ramatali Boly ɓe mbaɗimo délicas maire commune mo Kidira conseiller économique et social woni Demba Niakso Thiam en calminimo doole en beltanima bandiraɓe ɓe daroɓe men kala sahaji e ɗiɗo waktuji e musidɗo men Mamoudou Sy on ko ñamowo ñebbe bandiraɓe mine mon ma en gar e sahaji kam jambone geyanjaya.